ngam yidde ɓeydade ɓallitade hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi Média groupe Pindi Média hebli des cartes de membres sodde kartal Pindi Média ko wallude haalirde nde kam e yeɓirde nde no jokkori golle kartal ngal ɗo e Sénégal ko 2000 francs, Afrique ko 4000 francs, Europe ko 10 euros, Amérique ko 10 dollars. An hettiyanke Pindi Média yeeɓiyanke Pindi Média aɗa wawi ko ɓuri ɗum bisimilla ma kala jiɗɗo hebde carte ɗe aɗa wawi noddude e 77 929 56 68 ma heb kabaru labɗo to carte ɗe keedi. bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal no jetɗen Allah en juule ɓurnaɗo windede en ñaguima Allah subhanahu wa taala joom baɗe bawde baɗo ko handu hani jokkude en suturu aduna e lakara ha wawde tawtere oɗo ñalawma gam filande bandiraɓe yewtere men witende e gande jarale hande noon en gaari en gardi hen équipe complet o ari onon gandi la fois passé ko ɗiɗo tan gonno kono ngol lawɗen gardi e mawɗo men Abou Samba Diop kañum heedi junggo ñaamo Abou Sy ko kañum heedi men junggo nano ɗum noon banda musidɓe tedduɓe enen paye yewtere men wiyetede e gande jarale toɓɓe ɗe noon ko ɗiɗi tan toɓɓere arwoni nde woni wahabiyankoɓe hol jokkodira walla holno pawodiri e dow salafiyankagal en jii ko ɗum ɗon jiɗɗen yewtude toɓɓere men ɗimmel nde ko Mouhamed Ibn Abdel Wahab holi kanko holto yi aduna e holko waɗi ko ɗum ɗon tan woni ko jiɗɗen yewtude inchallah. hande noon vraiment en gari e mawɗo meɗen mawɗo galle o hono mawɗo Abou Samba Diop ardi bonnani Abou Samba Diop mbo lewlawal communication mawɗo Abou jaam Allah wiyetemi jamde sa mi salmitima mi salmini yeeɓiyankoɓe suhene mawɗo debbo hene goako ko haade am fuɗɗa tan ko eɗen nelde duwaw faade Djiby Dieng caméraman gonɗo ɗo mo ganduɗa jignaɗo makko debbo jignaɗo men biyeteɗo Fama Demba Dieng na hawalla jalɗo keesɗo namado Kanel yo Allah yirma ɗum yaafo ɗum ha no aljanna mi salmini yeeɓiyankoɓe foof suhe mawɗo debbo e gooko ko noon Allah jarama enen en pawi ɗemgal men ɗo pawɗa ɗo gam donade Djiby Dieng e dendagal umma islamique yo Allah yurmomo yafomo mawɗo Abou Sy machallah lawol ngol to ko enen ni tan gonno lawol Abou arti tawtimama assalamu aleykum. Waleykum salam moƴƴere Allah yettomo en janti e duwotoɓe Allah yurmo yaafo Allah harno aljanna en ñaguima Allah kadi yo Allah ɓinnan men ɗum e dow jaam e cellal yewtere nde en juurima dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe musidɓe kala eɗen ñaago Allah kadi yo Allah longin men haalde ko moƴƴi ko kadi taw ene naata e noppi malaɗi ɗi kadi naftoro Allah kadi uddana men damal ñiŋoɓe seyfitoɓe bonnitoɓe nde wonno ngal damal ngal wiyete ko damal puujoje e pergitte e cagge jewtowo fof eɗen ñaagono ɗum Allah nde Allah dandat ɗum e pergitte e puujoje e cagge nde wonno ko ɗon ñiŋoɓe e bonnitoɓe sefitoɓe ɗon ƴaɓorto mbawa ruude jomumen ɓe ɗum ne kadi jeeya koye yewtere moƴƴere Allah ma e joom salmin noon yo Allah faabo en Allah danɗen e ɗum ɗon ɗum kadi ko ɗum gañol neɗɗo noon yo Allah faabo en bijahi nabi Moustapha sallallahu alaihi wasallam puɗirɗen tan toɓɓere men arwoniri alay saago men nannuma men gartirma tan wahabiyankagal pawirgal e dow salafisme holko mbawɗa famminde men ɗon moƴƴere Allah ma e joom salmin e ko ardi fof ko ceerno mawɗo woni ɗon ko gando mawɗo kono hade min arde makko seeɗa tan en ganden ƴeewen ñookiɗe e diine l'islam won ñooki e pelle e peccorɗe e peeje peccorɗe gone e diine l'islam so en ƴetti l'islam banggue arwande nde mbiyeten ko aqidatu ahlus sunna wal jamaa ɓeeɗo ko ɗum tandal nde arwanire l'islam ko ɓeeɗo mbiyete aqidatu ɓen ko fimde mumen timmiɗimmere nde wiye min al firaqil aqaidiyati fil islam tawa ɗo kadi ko pelle joguide pible kañum men no jiirata islam ɗen goni chiiyankoɓe imamiya e ibadiya e mu'tazilina yen a zeydiya en achaira abou hasan al achaira al marturidiya kadi e pelle goɗɗe nan toon taw ko miiciyankoɓe sa ɓenni fedde wonde nde gara ko wiyete madahibul arbaa madahibul fiqhiya mbiyannomi ɗinne kadi a taw toon wiyeteɓe hanafi malik shafii ahmed ibnu hambal madhab jaafar wujubu walla ko wiyete ijtihad wo adami taassubul madhabi ijtihad woni arɓe ɓeɗo ko madhabuji ɗi mbaɗama nayyi ɗi gasi haɗi goni joyi ɗum ɗen ɓe mbaɗi kadi maɗo woodi feñɓe abattiɗi kadi mbiyete ko ijtihad ɓen ko tinnotoɓe doktiroɓe gandal pour wawde ko ɓeeto purguno walla ko goppuno ko walla ko fiɓriɓe ko mbawa dañande hen yimɓe ñawoje
ɓeɗon mbiyete walla kadi ni ko wiyete adami ta asub ko ijtihad taw kadi a abbaki hay goto a jattinta ko a ƴegginta banggue maɗa ɗum ndewa ɗon kadi jaaha ɗum ɗo ene madhab aw wujubi ittibai madhab bi aynihi rewoɓe lawol walla taw aɗa jogui hakke rewde e ceernajo imam ndewa imam malik walla ndewa shafi walla hambal walla ɗum ɗo e gueɗe ba noon abou hanif ɗum ɗo fof ko ɗum ɗo yuji so en benni ɗi ɗon garaten koko wiyete e harakatul islahiyatel haditha woni dillereji e pelle taw pawiɗe koye islam ɗen kadi ko micciyankoje kono noon ɓurde lollude hen nde ko biyeteɗo noddandu dawat cheikh mouhammad ibne abdoul wahab rewa hen jama'atul ahlul hadith e jama'atu ansarul sunna mouhammadiya ikhwanil muslimin en jama'atul islam fi shibhi qaratul hindiya eɗen jogui kadi ko wiyete jama'atul fi shibhi qaratul hindiya e ittijahil islam bi tunus e hizbul salamati l wataniya turki hizbul islamil kurdistani ene jogui kadi ko wiyete kadi jabhatul qawmiyatu bi sudan ene jogui kadi wiyete jabhatul inqadh bil jazair ɓeɗo ko pelle fof ko mahiɗe nder diine l'islam sa ɓenni ɗon kadi gara kadi fedde nde ponɗen rewnude hen ni ko wiyeteɓe suufiyankoɓe ɓene holno jirata diine e holno jaggiri l'islam goto hen fof ne jogui fimde mum kono gonɗiniri ni ene yirata l'islam goto hen fof kadi ene jogui no yiiɗi yo islam jogore e dow leydi ndi andi oɗo joni ko harakatul mbimam ko harakatul islahiyatil hadithati ɗe ko pelle kese taw koye e jamanu yonta meɗen o ɗum woni abdoul wahab en tan e ɗeɗo pelle garɗe mbiyete ko dillereji yanta noon suufiyankoɓe e kala e pelle caltuɗe e suufiyankagal so en gaari toɓɓere joom wona jama'atu takfir wol hijrati wayno seydo ɓuɗbu en ɓeɗo goni hasan al banna nde ɓenni ɗon ko seydo ɓuɗbu ɓeɗo kañumne kadi fayi koye diine l'islam koto banggue wiide yo l'islam ala fof leydi pordi wodde tawi ko leydi julɓe tawi wona diine l'islam ñawirta tawi wona deftere nde ñawirta ɓeɗo ko ɗum jaari e gueɗe baɗe noon kadi kala mo notaki e ɗum ɗon leydi ndi so sawi gollidi e hefreɓe walla jaɓani notade ɗum tan ko leydi keferu eyyi aran noon kadi ko wiyete hizbu tahrir e aljama'atul islamiyat fi misra ɓeɗo fof aɗa wawi ƴettoydeɓe ko wiyete hawarijan ko ene waɗi ko wiyete pelle ɗiɗi tan ɓurɗe mawnude ene waɗi ko wiyete musiba l'islam ko wiyete musiba l'islam fuɗɗeni julɓe tan ko nde hawarijen peeñi yante biyeteɗo barba haari ko ara ɗum ko tan ko e cagguitoje ibnu taymiya ɓeɗo pelle noon ɗe joɗiɗon ɗe hande o wona yidde bonnidde wona jingude fedde hen kala nde ƴettuɗen so en ƴetti suufiyankagal so en ƴetti wahabiyankagal so en ƴetti dendagal pelle ɓennuɗo en ɗe mawahibuji ɗi walla goto foof no yirata lino wona jingande ɗum wona wuranade ɗum ala hen mo jinganten walla ko jaruɗo jihad o kalaten tan goto mabɓe fof ko dartol mum e cimtol muɗum no yiiri l'islam ene jogori l'islam kono wona eɗen guurano ɗum walla eɗen keedana ɗum sibu enen en mbino en gona tasawuf aɗa fami en gona neɗɗo tasawuf en gona tijaniyanke kono noon eɗen ɓaadi tijaniyankagal hay sen jaggani werdu ɗum en cuuɗotako hen e gueɗe baɗe noon denda en gona kadi ne ɗum ɗoji heddi noon ɗeɗo pelle foof hol fof ɓurɗo handude e andude ɗum ɓuuri handude e andude ɗum fof ko enen julɓe tengtuno enen fulɓe sibu ɗeɗo pelle soɗe gummima tan ko wiyete leyɗele arabeɓe ɗe duƴƴoto koye meɗen holko saabi mbiɗa ha tengtuno enen fulɓe tengte enen fulɓe ko diine l'islam o ko enen goni duƴƴorgal tubakoɓe tarikhiyankoɓe tubakoɓe e tarikhiyankoɓe bindi arabeɓe fofoɓe kawri ko fulɓe gadi nadde diine l'islam wadde micciyankagaluji garoji ɗi fof koye men adorto so en ƴeewi tasawuf nde ari nde ko enen adi gila e lawol gadriya fof ko enen gadi hen tijaniya nde ari nde ko enen gadiri salafiyankagal ngal ɗo kadi ne ko enen gadi hen hay sinno koye mbadi gondi ko wiyete ceerno mamoudou ba jowlo o wona salafiyanke wahabiyanke kono ko rono janggi ko kanko adi addude mahadaraji ɗo on ne gurdam mum koko foti waɗanede jonde koko foti kadi teskede e wonde ko ɓeydi e nder gandal e nder Fouta ko ɓeydi kadi e wittoji o fotani yeebede sibu won loore mawde o addi fitti ko sa ƴeewi salafiyangal e kadi pelle jihadiyankoje ɗe kadi kala ɗo jihad ummino ko fulɓe ɗoyi ɗum ha yetti e nder Afrique o foof mbaɗi hen leyɗele biyeteɗe e république islamique uji taw ko Afrique taw ko gendiji ɗum ɗo hen ko wayno gendi joni Adamawa en ko wayno gendiji ɗum ɗo hen no wiyatano kadi Mali
Masina l'empire de Masina e laamu almameɓe Fuutatooro e jihaadiyanko e Malick Sy mo ɓunndu e hay sa ƴeewi sa reɓidima tan a Moussa Molo en tan sa renaki mbiyata kañumen komin mbaɗi jihad sibo ene famɗi sa ƴeewi caggal makko bamakko tan ni e hoore muɗum ko ceerno mawɗo wonno ko mais beele wona ɗum ɗon woni sababu so wiyama jihad tan mbiya égal pel non seulement sani wona ɗum wonata égal kono noon kadi ɓeeɗo fof kadi so tawi noon ko enen goni sabbundu ndu ko enen goni duƴƴorne ɗe kadi ko enen caktata nawata ɗo alay saago enen moƴƴi ganden ɗeɗo pelle garɗe ɗe eko arata e meɗen ko jaltinen cuptono ɗen ɓesgu ngu e julɗo kala nanowo ngal ɗo ɗemgal hol ɗeɗo pelle holko ɗe jahata sa wi tasawuf holko tasawuf yahata holko soomi e muɗum sa wi salafiyankagal holko soomi mo haaɓe ko soomi pelle jihadisme holko soomi e muɗum ene moƴƴi andin tawi noon wona e wuuranade hay goto ko ɗum waɗi so en garti noon e kanko mo mbiyeten ɗum ɗo ene Mouhammad ibn Abdoul Wahab jibinedemo kanko o jiya koye daraniɓe noddandu ko wiyete salafiyankagal e yonta meɗen oɗo keso o wiyete ko Cheikh Mouhammad ibn Abdoul Wahab al-Mashriqi at-Tamimi an-Najdi to banggue funnague makko jiya ko Tamimi yanke leñol mum to Najdi woni diwan mabɓe ɗo ɗoɓe koɗɗi ɗo ɓe mbiyata ɓundu walla Fuutani ɗum woni Najdi kon oɗon banggue o jeeya o jibina ko hitande 1973 o maayi ko hitande 1994 woni yewɓe ha 94 jibina koto wuuro wiyetego Uyayna woni Yayna sara nokku biyeteɗo Riyad e nder Arabie Saoudite anani de o huñi Qur'ana kanko oɗo ko omo yaare duuɓi sappo ɓoli kanko Abdoul Wahab kanko Mouhammad eyyi min noon sa welami ɗon mi wiya mbiyatmi tan ko ɓi Abdoul Wahab o ɓi Abdoul Wahab o bisimilla wiyata Mouhammad eɗen poti renade inde nde holko sabi Mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam kala ene waɗi hadis sa inniri ɓiye Mouhammadou tan renomo hoto fiyarmo hoto waɗmo e haaluji bonɗi sibo Mouhammadou inde Mouhammadou nde natirten diine l'islam e nder waktuji joyi ɗi fof seɗen juula ko kayre inneten inde Mouhammadou nde sen naati hay nder gabri sa wiyama holi joome o hollo Allah ma no wiyete e holi diine maɗa e hol annabi maɗa mbiyata ko Mouhammadou so tawi aɗa juula e makko mbiyata ko allahumma salli ala sayyidina Mouhammad sa ƴetti juuɗe ma mbiyata ko an joomam mi ñaaguimama an bawɗo joom Allah kattanɗo mi ñaakumama jokkorama e an no baɓe ma e nolaɗo maɗa sabu teddugal Mouhammadou ay aɗa ñagoro nde ɗo yinde aɗa duworo nde wadde so tawi aɗa haala e ko boni aɗa jogori haalde hunde bonde hoto rewni hen inde hoto adoro inde makko nde ndewna hen wadde mbiya Ibnu Abdallah Ibnu Abdoul Wahab najdinajo mbiyatmi min najdinajo hen sahaji mbeɗo wawi weddade gawe bisimilla joni noon ko hulde won Arabie Saoudite najo goto imam o wonno yewtere wotere o ɗo waɗi ɗo tan o wi ɗo haalannoɗo o haalanno ko ala wi aljuma paaɗo kala mo wona Quraysh yanke mo wona arabe ƴiƴam tedduɗam kesam ɗum ɗo ene laaɓɗam juulata e oɗo juma Allahu tan o jooji kuppa ɗon tan o woodi ko taƴa to taƴagal tan rendina wedda e aduna ma on duuɓi jeeɗi hande ko ɗum waɗi ɓerɗe fof kuɓɓi kala ɗo ɓalejo wonno e mo wona arabe wonno huɓɓi ndeke o yiiɗi o haalanno kanko ko haala ko waajade so tawi neɗɗo ene julɓe ko julɓe fof poti l'islam poti ɗum ɗo ndendi juma innal masajida lillahi ko Allah jeeyi jumaji ɗi ko kañumen jeeyi yimɓe fof poti hen wiide min komi Quraychenke min komi kalajo min komi toroɗo min komi ɗum ɗo kala ɗum o haalanno koye ndin mbaadi yimɓe ɓe noon bandiji ɗi e añɓe neɗɗo saɗa haala en fof ko ndenɗen Mouhammadou jogui ko añɓe muɗum enen joguiɗen ko añɓe meɗen e yiɗɓe meɗen yiɗɓe men ɓe jiyata nanata ko kalaten ko koko weli ɗumen tan añɓe ɓe ala ko toon mbi so wona ferguitere e jumre e fujande wadde onne wawi moltade ɗon taƴoto taƴa gayane tan ara wima ko an haali ka ɗo haala taw ko inde nala ndewɗa ɗum ko inde Mouhammadou ko teddude kanko ɓi Abdoul Wahab o nden o reniri Qur'ana ko duuɓi sappo bam makko wiyete ko Abdoul Wahab ko gandu ɓe goni kadi Arabie Saoudite on tun woni koye lawol madhab Ibn Hanbal Ahmad Ibn Hanbal e on saaha bam makko ko gaadi mawɗo gando mawɗo tani koko gando mawɗo o jeeya koye nder galleji ɗiɗi e galleji Najdi ɓurɗi hewde gandal ko hen o yalti caggal nde o janggui ɗon ha huuñi o fayi Makka o yeehi hijjore nden o ari ha Makka o janggui toon e Cheikh Abdoullah bun Ibrahima Ali Sayf caggal ɗum o ɓenni o fayi Madina o janggui toon kadi e seremɓe o hooti kadi wuuro mabɓe Uyeyna nden o arti ha Uyeyna o jooɗi ɗon seeɗa hedde 1924 o fayi o yeehi to juuroyade Basra e Bagdad
won taarikiyankoɓe addoɓe wiyeɓe o yeehi ha Iran kono ɗon ene waɗi ko tulmi Iran ɓuuri yajji ko tan o haaɗi ko Basra e Bagdad en e ɗeɗon gueɗe e Kuufa en o janngui e ɗen guure e kala seeremɓe heeɓe wonnoɓe ɗon nde o ummi Basra nde o tinditi ko wuuro ene wiye Ahsay walla Ahsay o fayi huure ɗum ɗo ene Horimla wuuro wiyetego Horimla nde o ari ɗon nde tawi ɗon bamakko ene woni ɗon ɓaadi bamakko ne jooɗi e ngon wuuro o fuɗɗi noddandu makko ndu ɗon o fuɗɗiri noddandu makko faade e tawhid wiide ko wottiɗinde Allah konngol la ilaha illallah ko ɗon o fuɗɗori kanko ɗum noon ene yaara hedde 1953 caggal jibinede annabi Isa woodi fewjuɓe wardemo kanko ɗum ɗo ene ibnu Abdoul Wahhab ɓi Abdoul Wahhab o dogi o tindi o rucciri kadi iyeyna o jibinaɗo o yeyna ɗo o jibinaɗo o heeɓi laamɗo gonnoɗo ɗono ibnu Ma'mar on wiyete Ousmane ibnu Ma'mar o heeɓi ɗum jaɓɓi noddandu makko ndu ɓe goni e wallodirde omo waɗa ɗon da'awaji makko omo nodda o nota ɗon seeɗa yeehi ha ɓooyi woodi debbo goto ari ɗon on ene wallamo on holko wallannomo koye fusde gagneje e ittude shirku ko ɗum ɓe mbiyata e hurgoji kala aññere mahande ha towi e kala ɗo waɗana hurgo yanade waɗanade hurgo ɗum fof ɓe guitta ha laaɓa ɓe beddo ɗum ɓe pusa ɓe mbiya ɗum ɗo ko sirku moƴƴani en diine l'islam ene haaɗi ɗum joni noon ɗo woni o wallidade e ɗum ɗon debbo goto kadi ne waɗi ɗon jina fiji tawi ko desaɗo ari wulde haalanimo holko woni ñaworumo e Allah oyi ko warede tan ɓe nanguimo ɗon noon gasa asa on ubba ɓe wi cakaji kanko on ɗon debbajo kanko e laamɗo ballodirnoɓe mbaɗi ɗum ɗon noon hankkadi ɓerɗe yimɓeɓe anduɓe wonnoɓe ɗon ɓe ƴoogi laawi mbi kanko noddano noddata ndu paamani ɗum yo laamɗo o waɗa feere yaltinamo nokku o laamɗo Ahsay o goɗɗo ne wonno ron bun dejine nuli windi ɓataki yo ceernajo o ware walla yaltine wuro ngo kadi yente nodditali gullitali goɗɗi seeremɓe woɓɓe mbi yo yaltine wuro ngo ha laaɓa oɗo noddanmo ɗum moƴƴani sibu kanko o addi ko kalimatu tawhid la ilaha illallah tan eɓe jogani ɗum ko tawhidul ɓe mbiyatma ko tawhidul rububiyya tawhidul uluhiyya e tawhidul asma o sifat ɗiɗo koma goɗɗina ɗum goɗɗina inde Allah goɗɗina sifaji Allah goɗɗina Allah jomiraɗo wonde jomiraɗo ko jomiraɗo Allah ko Allah dewateɗo jomiraɗo ko jomiraɗo gotina inde gotina sifaji muɗum en jogui noon ɗoɓe pawori ɗum ɓe ɓaara ɗum ha wawa hen woɗɓe kadi tawi bindino no mbiruma mini ceernajo o wonde yo waɗa feere ɓe mbawa fade joni noon ibnu Ma'mar tawi feere nde ala hankkadi mo wonduno tawi feere ala tan o yalta woni lamɗo wi hankkadi noon yo ƴeew ɗo muuyi ɗo tindoyi ɗo hucci o ummi ɗon noon o faati Uyeyna o fayi wuuro wongo ene wiye Dir'iya wuuro diyeten ko Dir'iya ngo noon o ari ɗon e nokkure laamorgo ngo tawi ɗon ɗon woni nokkude laamorde Ali Saoudi en adan hade mabɓe lamtade Arabie Saoudite foof koye ngel falneyel tan kamɓene ɓe gonno Ali Saoudi en ɓe ko ɗon tan konno o ari o jippi ɗon nde o jippi ko galle biyeteɗo Mouhammed bun Soylim anani di al arini e hitande 1957 e fergo en hawra tan 1970 pawɗe tan hedde 54 53 o dañi almuɓe ha heewi ngari notimo ɗon noon laamɗo o felliti dogde kañumne ari juurimo laamɗo wuro ngo Saoudi naɓɓe on biyeteɗo ko Mouhammed bun Saoud on laamino on yonta Ali Saoudi en wonɓe ɗo en hannde laamiɓe Arabie Saoudite ɓe fof koye ɓen jalti koye on jalti sibu ɗo joni so en gari ha ɗon nde on ari juurademo nde jaaɓi bismimo jaɓɓimo fodanimo ma renmo ma wallodir e makko darade e l'islam e miijoji makko ɗi e sinude ɗum ɗon noon en kippiri ndeɗo deftere ma en taw ɗon ko haaldi e laamɗo o ko kanko Mouhammad ibn Abdoul Wahhab nde wari nde laamɗo o wimo welto abshir bi biladi khayrin min biladika wa abshir bil izzi wal manati welto wonde beltoroɗa wuro moƴƴo garɗa ɓurgo moƴƴude wuro maɗa ɗo gummiɗa ɗo beltoroɗa kadi teddugal e dañde denowo ceernajo wimo minnene mbeɗa weltinirma teddugal o ana abshiruka bil izzi wa tamkin minnene mbeɗa weltinirma teddugal e huɓidare
e ngol ɗo konngol kanko ceernajo ɓi Abdoulwahab o wi mo mbeɗa weltinirma kadi konngol biyetengol la ilaha illallah ngol man tamassaka biha wa amila biha wa nasaraha malaka biha al bilad wal ibad kala nanguɗo e maggol no nanguiri nangugol tiɗgol ngol ma halfu jiyaɓe ɓe e yimɓe ɓe fof ruttiro kadi laamoro ɗum leyɗele ɗe a faami so tawi tamtima ngol ɗon konngol la ilaha illallah ngol wo hiya kalimatu tawhid wo hiya ma daa ilayha rusulu wi ko ngol ɗon konngol ngoli woni annabaɓe fof noddanno e muɗum ko ngol kadi ngol fal ard yarithuha ibadullahi l muslimin ganden kadi leydi ndi noni wawi wade fof rontoytandi ko jeeyaɓe moƴƴuɓe ɓe ɗon noon laamɗo wi mbadden charɗi charɗiji ɗi laamɗo wimo mami eno e mbaɗa charɗi ko ardi fof an la yartahila anhum wa an la yastabdila bihim gayrahum o wonta ummade e mabɓe sertude e mabɓe ɗon tan hankkadi o wondata e mabɓe kadi o wossirta to o wossota koɓe goɗɗo somi jeeyi ha booli janggo e jaam o yeyata neɗɗo goɗɗo joguiɗo doole tan walla lamɗo gono o dogo o fatata ɗumen ala il faut on fiɓodira ɗum e lamɗo o ceerno o wi kadi ɗimmel ngel tawa kadi a haɓata an la yumani alcheikh fi an yaahuda alhakim waqte thimari ma itada ala ahdihi min ahli dir'i kamɓe dir'i naɓe goto fof ɗo wonno mawɗo wuuro fof ɗo wonno ene joguino so coñal soñama tamroje koɓe jagganno ko wiyete muddoji wi taw ceerno haɗataɓe ɗum ceerno jaboromo ceerno wi amma ani charti l awal fagar qala lahu cheikh absid yadaka ubayuka so tawi ko charɗi gadano fortu junngo maɗa mi fo hen mbaɗen gundo andi wiyete gundo mbadden gundo mi jaɓi kadi e dow eɗe mbaɗa addamma biddammi wol hadmi bil hadmi ƴiƴam e ƴiƴam fusande e fusande ɗo pusi ɗen dufdata ƴeɓen pusdata ko manam kalen kene kewko enen kala enen kewko enen mbaddata so ɗo fus rufde ƴiyam yontigo enen dufdata so fusde yontigo enen pusdata d'accord amma charɗi thani o wi so wonti noon carɗiyel ɗimmel ngel fagar gala lahu laalla allahu an yaftaha laka alfutuhati fa yuawiduka min alghanaimi ma huwa hayrun minha yama de allah udditanma udditare waɗa udditare yanji wostonoma ko ɓuuri kon ɗo pecconno muudoyon ɗum ɗo ene lomtinanma ɗum ko ngaluji ɓuuri ɗum hewde surtout ko sa heeɓoyi aduna o so en laamu yimama heeɓ ɗum bisimilla ceerno o ya taguidu a cheikh bi annahu la budda lillahaqi min quwatin tahmihi wa dhalika li anna allaha yazi'u min alsultani ma la yazi'u min alquran ceerno ene andi ene sohli e doole omo andi ko addi ko kanko tan woni ɗon omo ala ɗum nin joni noon allah ene itta e laamu ene itta inna allaha li anna allaha yazi'u min bisultani ma la yazi'u bil quran allah wonko ene resda e laamɗo wonko ene wona e laamɗo ko ene renira diine ko ala e deftere nde sibu joni laamɗo so wiyama ɗo woni ɗo ene wiyama ko kañum jogui ɓoggol kañum fiyata kañum waɗata fof ma won kulɗo wadde bonande kono so tawi ko deftere qur'ana nde ɓolde tan ene janggue en ɗum nine ma won hulani wadde haydara jeeyaɗi hen ko so mbiyaɓe naati tan ɓe ñawirta ko deftere Allah nde tan ɗo hankkadi ma yimɓe kulma mottude ɗoftade deftere nde kono somi woppidama yimɓe nde tan goto fof ma jokke haaju muɗum cheikh noon jokki noon e noddon muɗum e on diwan nden amir o maayi caggal ɗum kadi ɓiyi ko lomtoyimo ko ni woni no ari joni noon kanko e abdoulwahab wi abdoulwahab o wi ko mi janggui gandal lagad allamtul ilm mi janggui gandal nde janggumi gandal nde dendagal yimɓe fof koɓe mbawi wonde ɓe gandimi woni gandu e diwan o fof andimi woni gandu ɓe gandi kadi e nder gandalam ngal ala fof ɓurɗomi gandal o andi o huñiri ɓurana komo yaari duuɓi sappo o wi o janggui gandal ngal gandanɗa hoorema ala gonɗo ɗon mo seedaki wonde kanko ibnu abdoulwahab ko gandu wadde sa faami kanko hankkadi o jagguiri hoore makko kala gandu gonɗo ɗon kanko mo andude o fawi hen kono min noon mi wonano gandunoɗo konngol ko wiyete la ilaha illallahu ko firti mi anda kala kadi biiɗo e nder diwan o e nokku o kala dariɗo wi ene andi konngol la ilaha illallah konngol firti o feni e dow Allah o fefidima fenade o haali konngol ɓurtugol kanko hoore makko anda subhanallah mawɗo abou an ɗum ɗo kam holno pamirta ɗum kam hankkadi hecci noppide eyyi min mi arta caggal seeɗa hawa arta e firde ko haali ko en tout cas jarama mi heeɗima kalɗa ko namdalam ko holi gartam ɗam ɗeɗo pelle gaddani en ga Afrique ga ha tengte Sahel o
ha tengtele yimɓe sabu to ɗe jibina to wonno ɗe jibina wonko ɗe golli toon ɗe gummi toon gangal majje ga henna e nder diwnuji men ɗi e jaatige mabɓe eɓe tawi ɓe e nder afrique o ha tengde Sahel o hol gartam ɗam keɓɓen hen Seydi Diop moƴƴiralla maɗa ne heewi gartam pelle ɗe kono kanji fof ɓuuri heewde gartam e ɓuuɓde ko tasawuf tasawuf woni suufiyankagal ko saabi ɗum ko enen Afrique de l'Ouest o nde naataɗen diine l'islam nde fof ndewaten koko laawol biyetengol Malik ndewaten koko wiyete gadiriyankagal walla tijaniyankagal fimde meɗen wiyete ko ash'ari e fimde ash'ari no pamirta kamɓe mbiyatma ko sa holko woni fimde maɗa holko gonɗinɗa mbiya sifaji Allah ɗi ko wiyete al ilm wa sam wal basar wal kalam wal qudrat wal hayat wal irada ha timmi gueɗe jeeɗiɗi sifaji Allah sifi hoore mum ɗi wonde ene nana ene yiya koko wuuri ko kaalowo ko gando ko muuyowo ha timmi sifaji jeeɗiɗi ɗiɗo sifaji ɓe mbiyatma ko sifaji ɗi Allah tabitinen woɗɗiɗen hoore mum sa ruttima e nder Qur'ana ɗin toon ɗum ɗo wiyete aqida min ko ni jirumiɗi ene waɗi sifaji goɗɗi kadi pawtiɗi hen ɗiɗon ko mbiyete ko sifatil khabariya ko wayno wiide Allah ne jogui jungo Allah ne jogui saaga woni koyngal walla dande Allah ene jogui yitere Allah ene jogui newre Allah ene jogui ɗum ɗo ko sifaji khabariya koɗi jangtaɗi ɗo ɓe ɓuuri wawde lurdude kamɓe wiyeteɓe pelle piɓle ɗe ɓe duko eɓe mura e duko ha adda hare ha adda goɗɗo fof watta wiide goɗɗo ka mushrik ka kefero sibo wahabiyankoɓe salafiyankoɓe hannde ɓe jaɓata ash'ariyankoɓe no ciforto Allah ni enen joni mbiyeten ko ɓe mbiyatma ko ala ko sa jaɓiriɗi noon aɗa kadi ya hutor hakkille ko ɓe gaddinta ko hakkille e naglo ɓe mbiyatma ko joni so bindi gari ya faw hen hakkille maɗa e micciyankagal maɗa manam neɗɗo foti jogade haqqille wawde ñawde alin nagle eyyi c' est à dire ko bindi bindama a wiyama hadis goto nani wi hadis o joni o lelniri ɗo hen man qala la ilaha illallah kala biɗo la ilaha illallahu tan ɓandu mum harmi jeygol jima yo jagguir noon tan mafo hen goɗɗum wiide mbiɗa micco ye ko ma mbaɗa hen sérgue ma ɗum ɗon ala ɗum ɗo joni wiyete hen naglu ko bindande ko no Qur'an o haaldini no lelori ni walla no hadisaji ɗi lelniri ni ko yo en kaaldiri noon tan ɓeɗo mbima ala omo jogui jungo walla arrahmanu ala ashistawa jomiraɗo o omono fotindi dow denki tawde Allah wi ko ala hay goto miijo wawa yettade ɗum sifa wawa andude no wayi ɓe mbi kamɓe ash'ari en ɓe mbiyatma ɗiɗo sifaji ko maɗa wiyeten ya jagguirɗi kono wona no jungo no joguiɗo jungo ni walla no joguiɗo koyngal walla no joguiɗo yitere ni honon guite meɗen ɗeɗo walla kadi so wiyama jomira jurum deero o arrahman jurum deero o omo fotindi dow denki eɗen gandi ko woni denki joni noon ɓe mbiya holno ɗum wonirta ɗum ko namdi mi winoma ñande hen wone gande ɗe mbaɗɗakimi min julɗo tawde gandalam yettaki ronde mbaɗɗakimi mbaɗe ɗum ko tawi ko ɓuuri sohlire ɗum ko dukoɓe ene mbiya ko jeeyi saabu kono noon kamɓe fof ko ɗo mbermima jomiraɗo noon fotindi dow denki fotindade ene anda denki ene anda joni noon hol ɓe mbima ala ko bila kayf wala tamthil hoto wi hono woniri hoto wiya aɗa hokka ɗum yeeru hoto wiya aɗa waɗa haydara ko ya jaggu tan ya jagguira noon won hen to joni banggue to salafiyanko walla wahabiyanko mbiyama ala ko ya wiiru tan ko Allah ne jogui jungo so omo jogui jungo omo jogui jungo no jungo maɗa ni omo jogui hoore maɗa ni ɓe gani mbiyaɓe ala so mbi noon kam mbaɗi boni on dokkimo ɓandu on mbaɗnimo aya o mbaɗnimo natal haw timmi o wodiri no foti woni te wiya ko woyani noon wiya ko laysa ka mithlihi shay firti noon a wawa wiide waɗi on oɗo waɗa wannam ɗo wonde mbiya ala tawde kanko wi omo jogui jungo jago hoddiri omo jogui jungo ɗum ɗo joni ko ɗum ɗo woni joni so en gartira banggue suufiyankagal jammo addi ɓeɗo to banggue Afrique de l'Ouest o haade nde no yimɓeɓe eltira eno nehira ni hay sinno to banggue suufiyankagal en waɗi won gueɗe jawniɗe e won gueɗe ɓurtinɗe to banggue l'islam kono noon kadi so tawi taw ruttima to banggue deeƴre ko kamɓe tan gonata e nokku eɓe ndeeƴi ɓe porsatama ɓe mbawnatama ɓe kollatma tan ko koye mabɓe ɓe kollatma ko nelaɗo ɓe kollatma hen sahaji ko galleji mabɓe e mbawka mabɓe e gueɗal mabɓe e Allah ɓe kolluma gueɗal mabɓe e Allah ɓe mballuma ñobbude fittandu maɗa e yidde Allah yidde nelaɗo ha mbatta haalde e mabɓe ko mawni mbatta haalde e nelaɗo ko ɓurti ko ɗum ɗo noon salafiyankagal salato ko ɗum ɗo woni wahabiyankoɓe sal joni noon ɗeto pelle ene mbaɗi ɗum ɗo so en ƴeewi joni Ahmad Mamoudou Ba Diowlen komo mbinomi ɗo nani o wonko addi ko mawni
enen gonɗa tan koye suufiyankaɓe gonɗo ko ɓoggal gotal tan joguinɗen hankkadi ko nde gadiriyankagal usti nde gasani ɗe ko nde usti e afrique de l'ouest no tan lomti ko tijaniyankagal nde tijaniyankagal lomtiɗe hankkadi micciyankagal gongal arani enen way kono ko won dukoji kewɗe e l'islam jettaki meɗen so wonano ko pelle jeeɗenkoje ɗe teldiri ko ma en jooɗono taw en ganda gueɗe kewɗe nde wonno ɗo tan ko malik ɓoɗo jangguinteɗen ko deftu men garata e meɗen arata e meɗen tan ko ɗiɗo aqidatul abou hasan al ashari arata e meɗen tan ko suufiyankagal ɓen ko eltoɓe pittali nehoɓe pittali nehma e ruuɗade wone aduna suufiyankagal woni ruuɗanade aduna wone gueɗe ɗum ɗon mbiya ɗum ko zohdu ko ruuɗade kono e nder duuɗogol ngol suufiyankagal ko ɗum yaade eltuma joni noon kamɓene ɗon ene wayno won intérêt moɓe gaddi hen alaji mamadou ba joni ari nde o adi fof ko wadde feere ko ƴettude yimɓe nawɗumen caggal leydi to janggoyno e ley arabie saoudite to yimɓe mbattu yaade en janggoye mbatta yaade janggoyde caggal leydi won yahannoɓe ni cheikh mar en keccimo jibinimo gadimo tannimo kono noon jehino kono e rogere yaade nde ndeɗo rogere yaari tan ko janggoyde ko wiyete ɓen ɗon ne garti nde gartini miiciyankagal goppunoto ngal cheikh mar yeehi makka tawi toon wahabiyankagal tawi toon jihadisme artirani jihadisme mabɓe o artirani wahabiyankagal ngal woɓɓe seereɓɓe ko wayno kadi ne alaji malik en jeehi toon mais est ce que cheikh oumar kadi ɗum ko artir ɗum ɗon beele wona ko jonaɗo ko gandanɗa hoorema ko woni ko ɗum saabi o sinno joni cheikh oumar nde yeehi haade mum yaade jaggano lawol tijane waɗani haydara ko ma yeehi ha toon artiri tijaniyankagal ngal artiri jihad o tan mbiyeten o artiri ko salafiyankagal ko toon heeɓi micciyankagal ngal kono tijaniyankagal ngal o suufiyankal o jaggi ɗum ko guilom woni ɗo o yeehi toon o ɓeyditi toon kadi tinnade e tijaniyankagal ngal kadi o hesɗirini toon e ceerno makko o machallah caggal ɗum o arti ko ɓeyditi hen tan ko jihadi o kadi ko fowade e jihad lasli o wiyata hay goto kefere c'est à dire julɓe ɓe o wiyata koɓe kefere kono ɓeeɗo pelle battidiɗe ɗe ɓeɗo ɓe mbaɗantuma ko takfir joni so en ƴeewi joni so en duttima ɗo joni e yidde fammindema kamɓe joni holko jeeyi sababu eɓe ene hawni hen sa ƴeeyi ɗo joni koko abdoul wahab ibnu abdoul wahab o nangue e hunuko muɗum o nangue hakkille muɗum o yaa taqidu ibnu abdoul wahab anna ulamai najji o qaadi o ɓuddatiha alladina kanu ala madhabi alhambaliya la yarifuna alislam wala yalamuna mana kalimatu la ilaha illa allah abdoul wahab kanko ibnu abdoul wahab o wi dendagal anduɓe wonnoɓe ɗon ɗe najdi ɗo diwan mabɓe o e wonnoɓe lawol ibnu hambal ahmad ibnu hambal e on yonta ala e mabɓe foof gandunoɗo l'islam kadi ɓe gandano mana kalimatu la ilaha illallah o ko firti ɓe gandano woni ko kalanmami nane ko de wasoro on ɗoyi makko nde wala yufarriquna bayna dini mouhammad bune abdoullahi wa dine oumar bnu lahi ɓe mbawa serdude dine mouhammadou addi o e dine oumar bnu lahi dine oumar bnu lahi koye taniraɓe mabɓe ɓuraychiyankoɓe ɓe mbiyatma ko ɓoyɗo yeehi kañum yano ɗum ɗo ene siri walla yimɓe hedde toon addiri toruji addi hubal en toruji ha heewi soodi toon toruji sanamuji moɗi addi pinki ɗumen ɗo kabba woni ɗo joni ɓen en ndewanno ɗiɗon allaji o wi ɓen seereɓe wonnoɓe ɗon e yonta makko ɓe kanko abdoul wahab oɗo ɓe mbawa sernude diine mo mouhammadou adduno o e diine mo tanira mabɓe ndewanno o ko gotum anani oumar ibn lahi alladi assasa ibadat al asnami bayna al mushrikina qabla al islam ko on ñiɓnuno rewde toruji toon to makka to ko adi l'islam ene feeña toon wa rahman al wahabiyina yatabiruna anfusum min adbai ahmad ibn hanbal o wi kamɓe foof noon wahabiyankoɓe e hiisade qimade koye men ndewi koye lawol ahmad ibn hanbal li anna mouhammad abdoul wahab yasifu ulama ul hanabilata bi annahum waqaw fi barathini shirki l akbar wa ridda o wi kamɓe fof ɓe o wiyata ɓe kadi ɓe nde kamɓe fof wonde indi sutoɓe wahabiyankoɓe en saɗi ɓe mbiya koye lawol ahmad ibn hanbal ɓe ndewi kono kamɓe fof e wonno eɓe jaa kadi ha nder ɓe mbiya wonde rewɓe ɗum ɗo ene ɓe ciforo wonde anduɓe ahmad ibn hanbal ɓe kañumene koye men tatima e perguitte e goofi e shirku ɓurɗo mawnude e jertingol woni jartudinde e jartudingol wo yuaddu ibnu fayrouz al alim al hanbali wa muqallad ibnu taymiya wa ibnu al qiyam kafiran wa murtaddan min wajhi nadari
محمد من وجهة نظر محمد بن عبد الوهاب لأنه لم يقبل الوهابية بيدو سيرم بيو سيفي دو انو او وي فيروز اودو عالم الحنبلي كو غاندو e der liwol محمد kadi rewi kadi koye lawol ibnu taymiya e ibnu qiyamil jawziya ɓe fof ko he ko kañum ko kefeero kadi ko jartudinɗo e yiyande makko kanko ibnu abdoul wahab holko waɗi noon ko jaɓani wahabiyankagal mais joni kamɓe ɗon jafoɗa joni c'est à dire kamɓe joni e kamɓe ɓen ɗinnulaɓe e saji aɗa wona julɗo ni so tawi a rewani walla haalani walla ɗof takkim jiɗi ko wi tan an ka o yiɗi wiide ko kanko nde ɓe cosi lawol makko nde ayano wima ko kanko o tawi ko yimɓeɓe fof kene gona kefeeru makka eɗen gandi kam makka kam tugganma ujunere nde wari nde ko tawi diine l'islam dañi ujunere e temedde ɗiɗi hitande fonde seeɗa caggal nde mi nelaɗo yalti aduna tawi l'islam dañi duuɓi ujunere e temedde ɗiɗi ɗo islam dañi duuɓi ujunere temedde ɗiɗi ɗo ko ɗon nelaɗo jibina ko makka nelaɗo jibina ko e makka ɗon hakkude mumen najjo ɗon ala woɗɗodira hen ene sownodira no ɓunndu e fuuta ni ko ɗon diine l'islam telli ko ɗon no wiyeteno kadi ni ko ɗon no laaɓi gandal ngal telli ko ɗon deftere nde telli ko ɗon arabagal ngal woni ko ɗon huɓiniɓe ɗemgal ngal woni so tawi o darima ɗon o wi ɓe ganda ko firti mana la ilaha illallah ɓe gandano firti kanko fof wattiɓe hefere wonko yiɗi wadde bisimilla joni haala min holko yiɗi wadde joni o yiɗi wadde ko jihad jihad mbo yiɗo par ce que ɗo joni a wiyatama ayi alwahabere woyi yuhaddidu واجب علماء المذاهب الأخرى في ضوء هذه النظرة كما يعتقد ابن عبد الوهاب أن أية منطقة لا تقبل دعوته بلاد كفر وما ودي كدي انر كلا دندانغال نوكوجي تون فالنيجي غوندي دون دي kala her mo jaɓani norade noddandu makko ndu hiisete ko leydi keferu kala leydi ndi jaɓani diwonuji tan koddiren arbisen mbiyon mane ɗon no sénégal ani waɗi ko fuuta waɗi ɗum waɗi jolof waɗi ɗum ɗo manam kala mo jaɓani notade e no wirni o jibina ko fuuta o ari ɗon o addi miiciyankagal makko o wiyeɗo hankadi ko kala mo ganndo gonno ɗon mo rewani e makko ko kefer allah kala kadi diwanuji keddiɗi faldeji keddiɗi kala hen mo jaɓani notirade hiisate ko naati e leydi keferu allah anani hatta law kana sukkani ha muslimun hay sinno de hoɗɓe hen ɓe fof goni julɓe yo woya dinuna bil islam hay sinno kamɓe fof ɓe goni julɓe hoɗɓe hen ɓe goni julɓe te kadi ɓe ndewata ko diine l'islam fof ɗe lendi lerango leydi keferu woya tabiru e ɗum o teski ɗon noon makka e madina biladu kufrin fi kathirin minal halat ɗum waɗi omo tesko ko heewi e ɗon wonde makka e madina fof koye keferu woni allahu akbar o koye kulɓiniɗo koye ɗum woni no haalirni wa yara ibnu abdoul wahab anna jamii lmuslimina fi najdin walhijaz yunkiruna almaad fima yahusu lmuslimi makka walmadina fa innahu yadunnu anna ma yactaqiduhu lmushriku makkata walmadinata almuslimun huwa dhatihi ma bu'itha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rasul akram sallllahu alayhi wa sallam min ajlihi oyi koɓe cikkara ɓe goni e julɓe e foɗi ɗo guri koɓe cikkara ɓe goni hen ko fof noon ɓe gona julɓe hoɗoɓe cikku ɗum sibu no jagguiri makka e madina ni fof ko noon ɗum waɗi nde ɓe gaari aɗan nde ɗum woni ɗoɓe ceertata e yimɓe ɗe sibu ɗo joni aqida mabɓe o enen mbiyeten ko la ilaha illallah mouhamadou rasulullah sa wini tan a naati diine a naati l'islam kono so tawi neɗɗo o joni o wari o wi ala konngol la ilaha illallah ngol e ngol rondi manama ngol fire an joni huccire neɗɗo bawɗo ɗemgal pular walla bawɗo ɗemgal français walla bawɗo ɗemgal jolfo walla bawɗo ɗemgal omrankore mbiyamo dewateɗo ala so wona allah holko ɗum firti dewateɗo ala so wona allah hay goto rewete hay tan rewete so wona allah so wona allah kamɓe nde ɓe guitti ɗum nde holko ɓe lomtin ɗon ɓe lomtin ɗon ko wahabiyankagal ngal joni o jaggodiri e lamɗo o mbiɗen andi ɓe mbaɗno ko pacte ɓe mbaɗano ƴiƴam pusa ɓe ndewi ɓe mbaɗi jihad mabɓe ndewe leydi ndi fof ɓe pusidi handi laaɓi ɓe pusidi handi laaɓi handi wi tej ne lelima e leydi ala ko heddi han kadi so wona l'islam o dogat koye dow micciyankagal makko eno yirni e fimde makko kanko han kadi wonnoɓe ɗon ɓe pop ɓe mbiyatno ɗumen ni par ce que ɓe mbiyata ɓeɗo ni ko rewannoɓe gagneje
ubbadatul qubur woni rewoɓe gagneji kala suufiyankoɓe bedɗumen ko rewoɓe gagneji ko sirkuyankoɓe subhanallah ɗum ɗo ko rewoɓe gagneji ewa e nder ndiɗon mbaadi ɓe o yaadi hen haaɓe laamima leydi ndi al saouden goni président ji laamima makka goni mbaɗi hankkadi lomtima laamu ousmaniyankoɓe wonnoɓe ɗon ɓe askitintunoɓe e taniraɓe nelaɗo ɓe guittama kamɓe ɓe gaari ɓe jottima kamɓe goni hande ɓe taniraɓe muɗum jotti par ce que ɓoyande ko ɗiɓi temedɗi tan joni ok 1700 mbiɗen 1722 voilà 1700 kanko 3 1703 wiya ɗum kanko eyyi 1791 o maayi o 12 firti ko 92 e joni sa ƴeewi ƴeewata sa calcule ɗum kam ne anda sa tappi google tan yiya ɗon ko lomtima ɗon koɓe kewani c' est à dire ko ɗo tan fuɗi ko duuɓi temedɗi tan pawɗi duuɓi temedɗi tan pawɗi seeɗa e joni o tawi yimɓeɓe ene ndewa allah e dewgol no gandiri ni duuɓi ujunere e temedde ɗiɗi ko ɓenni en goni e layli allah o wi ala noɓe ndewirta allah ni eno allah rewirteno e jamanu oumar ibnu lahini ko gotum ko ɗum kadi woni ko mouhammadou arno haɓade wadde kanko on way kono gadduɗo diine keso ni wona mouhammadou joni o wi la ilaha illallah o jogui ko charɗiyeji waɗi ɗum e tawhid hankkadi noon o addi nawaqidul ashra so tawi a wi aɗa jokkoro nelaɗo ko jokkorgal maɗa a waɗi shirku nelaɗo jokkorteke mbiɗa ɗum kanko noon o wi eyyi noon mbiyata no ɗum woni pible mabɓe kamɓe yaroɓe woni salafiyankoɓe ɓe mbiyatma neɗɗo a ala droit jokkorade nelaɗo a ala droit jurade gabri a ala droit wadde ɗum ɗo kamɓe fof noon kadi ɓe ƴoogi ɓimde mabɓe koye ibnu taymiya woni ceerno mabɓe ibnu taymiya o woni ceerno mabɓe alharrani ko oɗo mbiyata ibnu taymiya alharrani ko oɗo o woni ceerno mabɓe ko hen ɓe ƴoogi e miijo muɗum on ne ene on woni mo jahanoɗo ƴoogue ahmed ibnu hambal en ahmed imbiyan to banggue micciyankagal muɗum kañum ni e nder madahibul arbaɗi koye mabɓe hani goni joni par ce que mbiɗen jafri hononar ko joyi mo joguiɗo o lurodirta e mabɓe o fuɗɗi noon ruttanade bindol woni ko naglu qablal aglu o ardi foof timde windande ko adi hakkille kutorade windande woppa hakkille adiɓeɓe kutorto noon ko hakkillantagal wi ala kono ko windande wi fo tan hadith hay sinno ko daif ɓuuri miijo ƴetta hadisaji ɗiɗi ndendina mbaɗira ɗum ñawore sharia e ko diine l'islam suhli ko ɓuuri mbiya an aɗa hutoro miijo maɗa e hakkille maɗa hakkille fotani nanede e diine ko ɗo woni ɗo ɓe certori hay ɗum ɗo wiiji ɗi joni no mbinoɗa namdal maɗa ngal ni woni kanko mawɗo abou samba diop eyyi mawɗo abou samba diop o wi joni beel hol gartam addani eyyi gartam ɗam en kaali hen ha heewi to banggue ɗum ɗo wiiji ɗi kañum foti mbaɗi gartam fof en waɗi gartam heddi ko goto e meɗen goto e mabɓe fof so en ƴetti micciyankagal muɗum ma en jii hen gueɗe kewɗe ko en andanma an hande gonɗo ɗo en o aɗa woni julɗo o mbeetegal micciyankagal aɗa foti jabde ɗum mbere an hande aɗa foti jabde wonde wahabiyanke te an yumma e bamma e tanin fof ne mawni ko wiyete tasawuf ko an joni en conclusion par ce que hojomaji ɗi presque pratiquement gasi ibnu abdulwahab mo mbiyata ibnu abdoulwahab o so en conclusion holko holno mbawta tongirande men mbo kanko par ce que mi ronkat famde konngol la ilaha illallah so tawi neɗɗo wawa ɗum andi joni aɗa andi joni so neɗɗo wi huñirima ɓurano duuɓi sappo o woni arabe mbimami o jibinama ɗo makka ɗo o janggui qur'an o tawi bamakko ko ganɗo mawɓe nder andu adi yeddudemo e haɓademo fof ko bamakko jibinɗomo e miñi ko biyeteɗo souleymane ibnu abdoul wahab o windi e mabɓe deftere wotere raddu ɓurɗo yajji wonde babiraɗo ne rentino ɓe ndene ɓinguelal ngel koye ko adi komi famani ɗum jibinaɗo ɓiɗɗo arɗo tan fuɗɗo haljinde yimɓe ene remen yeddito gandal ɓe ko ni mbari kadi ɓe ngala to banggue joni ay ƴeew nde ɓe gari adande mbiɗa jogui kasitaji biyeteɗo cheikh al albani ha heewi ko mbiɗa heɗotonomo no feewi nattinimi heɗademo ko omo heewi jennoji ko ceefiro cheikh kiske ko ceernajo ɓurɗo mawde ko gumɗo bawɗo gandal so dorima ɗo so wajima julɓe tan gonat koye fukkade no goya kulol mumen mawnirta e allah e yidde allah e nelaɗo e diina o wiyata on o mbeɗa heɗomo tan hen gotol o wi wajo ذاك الرجل الذي يصرخ كالببغاء on gorko gullowo toon tan ni siikane luuka ne wayno ɗum ɗo ni ɗum mbiyatno ɗum kadi ne soyru ni
on wino nde Kaddafi wi ne sooda so tawi ɓe ganda martaba Gamal Abdel Nasser yoɓe dokku ɗum ara sooda aññeere muɗum 5 million walla milliard adda ɗum ubbe ɗo Libi ɗo watta juurede no Mouhamadou juulorteni o woyi sa takki Cheikh Kiske tan ma yima ton ko gumɗo bawɗo wajade o wi ɗum ko majju oɗo Cheikh Albani wi ɗum ko majju sefiri ɗum goɗɗo ɓurɗo wawde tafsir wiyete ko Cheikh Charawi on kadi ko Égypte al Azhari o wi ɓeɗo fof ko majjuɓe ganda haydara o ruttini kanko e hoore makko o wi kanko Cheikh Albani sen en wawi taw sen jokkoyni yewtere nde ma en garoye seeremɓe mabɓe hannde jooɗiɓe hannde kañumen ne holno jiirata julɓe e holno jiirataɓe kañumen e koye mumen par ce que Cheikh Albani wi ko Ahmed ibn Abdoul Wahab ibn Abdoul Wahab wona gandu tugnetake kadi anda hadith o ne won lawol addi wiyete kañ mbiyeɗo kadi ko mujaddid e on Cheikh Albani mo yennata ɗo no kanko Cheikh Kiske kanko woni nde o wi nde Kaddafi wi ene sooda aññere Gamal Abdel Nasser ara o tawdi ɓe ganda martaba muɗum Égypte naɓe ganda martaba mum e gendiyankagal muɗum ubbe Libi watta juurede no nelaɗo juurore ni on noon ɗon Cheikh Kiske heɓɓiti woyi wimo woyi heege ma Kaddafi woƴa dañji aññere ɗo aɗa ubbe taw haade ma yiilanade goɗɗo aññere ɗo ubba aɗa ƴetta o baɗo ni batude ni hen woni Gamal Abdel Nasser aɗa fonda ɗum e nelaɗo sallah sallam Cheikh Kiske woyi on noon so tawi poɗɗon Cheikh Albani ene yenna ɗum ene sefiri ɗum ko ɗum waɗi nattumi wawde hettade Cheikh Albani e gueɗe muɗum sibo o waliyo Allah kaalowo naata ɓerɗe yimɓe so tawi seyfitama bonnama tan dañat ko usse yimɓe firti ko kamɓe sa ƴeewi joni sukaɓe men yanoɓe janggoyde ne garti ɓe sa jangguirima seeremɓe mabɓe no gonirno toon kamɓe yaaɓe eɓe garti ɗo seeso ene gaɗi itti lawol wahabiyankagal salafiyankagal ngal koɓe ceefitta ko e koɓe bonata e seeremɓe men needi ko e jinnaɓe men wonnoɓe ɗo no ɓe bonitirtuɓe men e ceefituɓe men a faama tigui rigui wona belaɗema ko toon ɓe ƴoguinedi ndi ɓe mbi inna hada dina ilm fanzour amman taahudu dinak ngal ɗo gandal oɗo diine ko ɗum gandal saɗa ƴetta gandal maɗa ƴeew on mo janggata e mum o ko holi on ƴeew mo janggata e mum o holi moon sibo jangguinowoma jikkuji makko sappo ene mbawi battinde e maɗa tigui rigui ɗum waɗi soɓe garti ma en mbaɗo yewtere heerin tan tawa ko Ibn Uthaymin en Ben Baz en e kanko mawɗo mabɓe hannde biyeteɗo ko mujaddidul asro oɗo hene Cheikh Albani en e woɓɓe wonɓe toon hannde oɗon mi sikku Ibn Uthaymin o wi jullal muslimina yadunnuna annahum muslimuna bal actarum kafirun hannde wonko wonɗo e leydi ndi fof hewɓe hende cikka ko julɓe kono kañumen fof ko hefreɓe allahu akbar ayi ngal ɗo miijiyankagal ɓe ƴetti ɗum noon koye tawhudul rububiya e tawhudul uluhiya e tawhudul asma wa sifat ɓe mbiya ka an joni aɗana ka tijari ka sufiyanke a ala droit wadde juurade aññere ɗum waɗi kalɗo ɓe gaɗay Cheikh Albani mi diwi ɗon seeɗa o wi lagad istadana an nuzila الخبث ويرنو الأصنام في جزيرة العرب ولم يبقى إلا هذه الخبة الخضراء وي en dañi kattande wawde ittude kala ko wiyete salté e sanam e jazira al arab yewde wari nde ha heddi hubbatal khudra oɗo aɗa andi a ñernelande ko taari ɗum ko waɗa huru waɗama ɗo ngo o yala ko keddora sona ɗum ɗo ɗum tan milfire haalaɓe pour kamɓe ko yo aññere yo faye hodar fahen ɗum noon firti ko ndeɗo kamɓe ne wona bonnidde ɓe guittuɗen ɗum koye defte sibo oɗo ɓataki joni ɓataki goto nan ɗo ko ulama u najdi ulama makka kañumen bindi wol waadi ɗum ɗo ene ko nashhadu wa nahnu ulama u makka amin ceeɗo minen anduɓe makka alwaadi una anani de خطوتنا واختامنا في هذا الرقيم ان دو بيندن كوم جي بينديكو ان هذا الدين او دين الذي قام به شيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى يولي الله ونمك ودا اليه كو نودانو جولبه فيده مum ko e Saoud bun Abdul Aziz kanko e Saoud bun Abdul Mbo wallodirano e tawhid ko nodimi faade tawhid ko e riwtude shirku anani de e ko jangtiɗum e deftere makko anani deftere makko nde annahu huwa alhaqu ko kañum woni gonga alladhi la shakka fihi hay sikitare wota ɗum ɗo ko anduɓe ɓe nde wiɗi men kalamo anduɓe ɓe nde ɓe pooli nde ɓe mbiyata ko kala ɗo gando wonno juuɗo ne ardi jumani julna ko ya windu lettere
mbiya gonnoɗa koye shirku a wonani juulɗo a jaɓi joni a naati diina ɗum noon wo annama waqa fi makkata wal madinata saabigan ko wonno e makka e adana ko e misra e sam wo gayrihima min biladi ila l an e ko wonno e guure gonnoɗo hen fof hayti oɗo saaha joni min anwa'i shirki l madkurati fi hada l kitabe e ko jangti e deftere makko nde kitabu tawhid o ko jangti toon ko o wi ɗum ɗo fof ko ɗum gonga ko ɗum keferu ɓen gonno e muɗum ko ene dagani almubihu dam kadi ɓen gon koye keferu ƴiƴo mumen ene dagui rufe wal mal e jawdi mumen ene dagui hepte aha wol mujibu lil khuludi fi nnari kadi eɓe koɓe sasoɓe e jeygol wa man lam yadkhul fi hada din wa yamal bihi kala mo natani oɗo ay mbiyatan golɗo lawol de mbiyatma ko hada din wa man lam yadkhul fi hada din sinno ko fi hadihi tariqa mbiya mata ko lawol kono makko fi hada way kono kanko waddi ko diine kesen wa yamal bihi kadi o wasi gollirde ɗum wo yuwali ahluhu wo yuadi a ada'ahu o jokkodira e seeremɓe mumen ɓe o aña ɓen gañɓe o wasa yidde ɗumen furankoɓe joni mbiyeɗa joni jiiɗano ɓundunkoɓe kamɓe joni ɓe gaari ɓe jiiɗa joni kala min ko ɗum fuura ɗum wonno kala noon ɓe jooɗima hankkadi ɓe laamima kala ɓundunke mo yiɗaɓe firti kañumne fo endallah kafirun endallah ko kefeero wal yawm al akhir wa wajibu ala imami l muslimina muslimina والمسلمين جهاده وقتاله حتى يتوب إلى الله مما هو عليه ويعمل بهذا الدين جون نون أنا ودي هنكر جومون أو نير ودي جهاد هبه سيتوكو سابونين رون توما دبي جهاد كوني بما من ديران ko kala ɗo ceerno wonno e diwanuji ɗi fof mbiyatma ko ar jebbilu kadi ɓiroɗa e diina mo gonnoɗa e duumureɗo o wona diina ko noon mawɗo a jarama no fewi hunde vraiment machallah waɗi fayida ko jinnuɗen andude Mouhamed ibn Abdul Wahab en keeɓi ɗum haqiqa inchallah ma en gawi woɓɓe ɓe ganduɗo hoore ma kañumen aussi ko joguiɓe gueɗe goɗɗe so sen gari e tasawuf kadi ko ni tan mbaɗa hen so Allah lamɗo jaaɓi wona ɗo ko kalɗen ko hen dara wona miijo meɗen foof ummi ke defte ɗe koye defte mabɓe ko kamɓe kaali ko noon ɓe jiirat ɗum alhadmu bil hadmi waddammu biddami ƴiƴam pusani ɗum kamɓe kaali ɗum kadi ko deftere nde kadi deftere ɗe windi ɗumen ko sawudnaɓe a jarama Abou en garta men ha ɗoyt machallah kanko o helini en ko jinnuɗen ko andude ɗo Mouhamed ibn Abdul Wahab hol konngol ma mbaynotoɗa o jarama en jettimo en jetti filmoɓe yeeɓoɓe fof haalde diine e ɗemngal weeɓani yo yimɓe keɗo haqqillaji haalde e diine haalde e ɗemngal e leñol wona hunde weemde yo yimɓe keɗo haqqillaji mon fof kadi yiyande muɗum Allah jarama o jarama ko noon mawɗo moƴƴere Allah e ma eɗen jetta Allah eɗen jaara moon onon bismiɓen ɓo e filmoɓe ko ñaganade a leñol ngol Allah moƴƴere yo Allah hisnu ngol hisna kadi dariɓe hande en goni sababu ha leñol ngol hulheɓe funnague neɗɗo aɗa ara o wona gañoma fuɗɗode yaha ha ɓooya o wonta guiɗo ma tawa tinani hande ma ɓe mbi daña jamaro goto mo leñol ene huyde ɓuri mbasa jogade hay jamaro goto mo ene hulde noon tigui yo Allah hokkuɓe sembe machallah donc en beltinima dendagal yeeɓiyankoɓe enen jafno ɓuusi mais également onen ɗo tout nos internautes dendagal ɓen ɓe ganduɗo ma ina vraiment bindito ina bindito enen ñagoɓe kamɓe kala so tawi vraiment eɓe jogui vraiment yiyande mabɓe e ko watte ko enen ñaguiɓe yoɓe bindu message uji ma en jabtu so tawi kadi jojji bonki en mbaɗa hen émission aussi men waɗa émission so Allah lamɗo jaaɓi ɗum ɗon ya aucun probléme siɓe namdimo tan so Allah lamɗo jaaɓi inchallah ma men gartu hen so gueno ñawi ɗum noon kamɓe nuno les internautes ando gandandoma kala émission eɓe binda enen ñaguiɓe ɓe binda ha laaɓa inchallah ma en lire kala en ko liiɗen ko foti jabde foof ma en jabde so Allah lamɗo jaaɓi noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe assalamu aleykum wa rahmatullah ha lawol gongol inchallah